bandiraɓe yeeɓiyankoɓe Ayaw Pini TV on calminama on juurama on manama on mantama en jetti gueno jurumdero jurmutoɗo jafotoɗo o en jetti kadi nelaɗo makko Muhammadou Rasulullah sallallahu alaihi wasallam en jetti kadi jinnaɓe seremɓe ko weltare mawde e addande en windande men janggen pular hande ko nasande nogase nayi korse hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo nogase goo eɗen gandi pular won ko wiyata eɗen ciftina tan wonde pular wi aduna hecci haala so ina wondi e muñal ha ko ɗum tagui en jertinino walla en teskinino e windande men adande wonde janggueteɗen ɗe gueɗijo gueɗe tati holɗen gueɗe alkule ɗe alkule ɗem ɗe gueɗiɗe holno ɗe mbiyete holno ɗe bindirte mumaɗe lamgal so rendi holko janggata enen gandi so tawi ɗum famama tan ko tubako wiyata formabilité ko neɗɗo wawi hankadi jangguinde hoore muɗum sa andi alkule pular ɗe holno ɗe mbiyete holno ɗe bindirte mumaɗe lamgal so rendi holko janggata aɗa wawi hankadi jangguinde hoorema e hande noon dabi men ko goto e ardiɓe arede ko goto e ardiɓe arede arede noon ko fedde nde wona laamuyankore toppitinde mawninde e jangguinde ɗemɗe nenije taweteɗe durɗe Afrique ɗum woni arede hande noon dabi men koye ɓen jeeya Sokna Awa Ka mi salminima mi bismimama e Ayaw Pini TV calmina bandiraɓe payne goɗɗum a jarama caggal yettude Allah e julde e nelaɗo mum tedduɗo o e dow inde Mamadou Amadou Ly gardiɗo arede e liggotoɓe arede foof mi salmani on mi salmanima ceerno Amat Thiam mi salmini ceerno Abou Diop mi salmini hohoɓe télévision o foof mbiɗa salmina kadi ɓiɗɗo pullo kala jeeɓatɗo oɗo émission ɗo mbawɗa wonde foof eno gonirɗa foof e saaha muɗum tawma mi wima assalamu aleykum wa rahmatullah taala wa barakatuh. wa aleykum assalam Sokna Awa Ka Sokna Awa Ka sa wiyama holi Awa Ka holko jabotoɗaɓe a jarama Awa Ka de ko debbo pullo ɓi fulɓe omo jeeya nokku no wiye Kahil Samba Ndungu ga caggal Mbakke ga caggal jangde ɗo rewateɗo ha keɓoymi université donc ko université puɗɗimi natodirde e janggugol ɗemɗe gendiji toon janggumi ɗum guila ɗon dal guillam e dadademi e mawninde jangde ɗemɗe gendiji ɗe ina wayno ko ɗon ɗum fuɗɗi caggal ɗum noon caggal jangde miɗo fuɗɗi liggade e organisation goto ina wiye Culture for African Development ko fedde nde wona laamuyankore wondo no dillatnoga banggue Kolda e affaire jangde pular min goni toon minen ene Mamadou Ly en e woɗɓe min goni toon miɗen keplo hebloɓe minen kadi ndewido kadi jangde waɗete noon nde toon e caggal mum noon arede sosa kettitoymi gaga arede guila nden ha joni e hitande ujunere e temedde jeenayyi capanɗe jeenayyi nden mi garmi arede ha joni miɗoni ɗon e tonggol mbiɗa sikki ko ɗum mbawa wiide holi Awa Ka eyyi a jarama Sokna Awa Ka eɗen gandi
jeeyaɗa koye rewɓe dariɓe dadiɓe dadaniɓe ɗemgal ngal. Sokhna Awa Ka ni namdoma jokkodiral hakkude ARED e laamu Sénégal ko faati e nannude ɗemɗe gendiji e duɗe lese lese ɗe. Hol jokkodiral woni hakkude mon e laamu ngu e hol jokkodiral mon hakkude mon e rendo ngu ko faati ɗum ɗon. A jarama Seydi Thiam haddemi jabtade e ngal ɗon namdal ko adi fof ina wawi taw won yeeɓoɓe émission taw ganda ko woni ARED. ARED no mbirnoɗa ni ko fedde nde wona laamu yankore 60 hitande 1990 dillore eko fewti e janguingol ɗemɗe gendiji ɗum noon e fannuji ɗiɗi. Fannu gadano o mo ganduɗa komo tengtuɗo ko gila aduna ARED sosa wi min ko oɗo fannu ko hen jaharatmi woni mulde defte ɗum woni ko woni koɗo yeeso men. Saabu nden nde ARED sosete teskanoma yimɓe hewɓe janggi, yimɓe hewɓe ne mbaɗa doole mumen, bawɗe mumen, jawdi mumen ngam jangude ɗemɗe ɗe. Kono ɗum alano defte ɗe ganduɗa heɗe mbawa wallidde neɗɗo. Aɗa jangdene kadi koma ɓaaro e defte, koma yowito e defte. Ko ɗum waɗi minen gila nde min cosa min mbi minen de min jahata e ladde he miɗen guddita duuɗe walla e guure miɗen guddita duuɗe min goppirat ɗum heddi woɗɓe ɓe mbaɗa ɗum minen min gonga miɗen pewno defte miɗen gadda ngam dolɗindeɓe walludeɓe e koɓe mbaɗata ko ha ɗum ɓuura yarude yeeso. Donc ko ni ɗum woni fannu gadano. Fannu ɗimo min dillata kadi woni affaire hebloji ɗi. Sa waɗi defte wone sifa defte wayno defte kebloje kollitoje bawale wone fannuji alay saago jangguina yimɓeɓe holno ɗum yahrata. Donc ko ɗum waɗi min baddi mulgo defte ngo heploji ɗi. Ɗum foof noon caggal mum hina watno fannu witto mo ganduɗa witto ngo ganduɗa kala komin mbaɗi mamin bitta hamin tonga hamin kollita wondeno ɗum ɗo de ko ni way so yahari ni ko ni moƴƴirta so waɗirama ni ko ni ɓurata moƴƴirde. Donc ko ɗum woni ARED e adan ARED min dillatno koto bangge jangde ɗemɗe gendije kono taw ko fewde ko e mawɓe. Ko ɗum waɗi defte miɗa sikki tan gadiɗo e tan gam jangguinde e nder duuɗe he miɗa andi miɗen jeeya e adiɓe hen ɗe fewnude ɗe te ɗen defte ha joni ha ɗon jaharten hande e hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e goho ha joni ɗe defte ne kutore e nder duuɗe he duuɗe mawɓe he. Kono nde yeehi ha hitande ujunnaji ɗiɗi e jeenayyi manam hitande caggal nde cosnoɗo ARED woni Sonia Fagabert Diallo caggal nde yalti aduna hitande rewde hen min mbi minen min gollima ko ganduɗa hande foof en cettima wondeno ɗum ɗo hina waɗi gartam ɗum ɗo hina moƴƴi e to bangge jangde mawɓe. Holko haɗata amen wadde ko way noon e nder école aji he manam wadde feere ha école aji ɗine hiɗi mbawa kamɓene hutorade ɗemɗe gendiji ɗe saabu enen fof eɗen gandi wondeno laamu ngu no waɗa kalis kewɗo e jangde nde kono enen foof en jii gartam ɗam tolnakino kalis o baɗateɗo hen gartam ɗam tolnakino doole ɗe baɗateɗe hen. Ɗum waɗi min mbi wadde heɗen poti wawde etade ƴewde beele heɗen mbawi addu ballal men e ko waɗate ko e nder école aji he. Koni min gummi min ɓorni paɗe amen min jeehi ministére min kalde e mumen ministére ne kadi mi salmina mawɗo men Kalidou Diallo nden kam wonɗo ministre min jiiɗi hebdemo min donki tawi serdeji ne mbaɗe min gabbimo min mbi yomin dew e lappol makko min jeehi min duga Louga min donki yidemo min jokkode makko Saint-Louis Ndar min jeehi jamma o jaɓɓi amen min kalanimo ko addi amen eɓɓore nde min jiiɗi wadde nde woni wadde feere ha ɗemɗe gendiji ɗe gona école aji he. O wi amen min de mi totti on yamiroram to banggue politique min woni mawɗo ministére o ko min halfina jangde mi totti on yamirore ko heddi ko jeehe ƴeewe onon
e haralleɓe wonɓe ɓe e ministére he ko ni min jayi min jokkodiri e ɓen ɗon ɓen mbi amen ɗemɗe gendije ne gonɗo ɗo e école aji he hitande tuggi hitande ujunnaji ɗiɗi e ɗiɗi ha ujunnaji ɗiɗi e jeetati 2002 2008 nden ko laamu ngu hoore mo watno ɗo eɓɓore mawde gam nannude ɗemɗe gendiji ɗe e école aji yeehi ha ɓooyi noon mi andi ɓe keɓani jokkotirde no ɓe jiɗirno ni ɗum waɗi caɗele ɗum darti ɓe mbi ɗo ɗo yimɓe goni hannde ɓerɗe jinnaɓe ɓe ɗeɗe ɗeɓi hulde seeɗa saabu ɗum ɗo fuɗɗanoma yottaki wadde hade men addude goɗɗum ko ma ɓeten ko woni koɗo ha ƴeewen holko wondo caɗele ɗe beele heɗen mbawa rentade ɗum gam yottade fandare men koni min dutte wallidiɓe amen min jaggirani ministére e wadde ɓeeto nden ɗon eɓɓore caggal nde ɓeeta noon min mbiya hankkadi oɗon mbawi yahde e école aji he ɗonne kadi nde min gari min kawri seeɗa e caɗele saabu yimɓeɓe mbi amen nden hina wanna ɗo ko wiyeteno secrétariat permanent wiyete ko STP manam kamen wondo gollal mumen wonko ƴewde toon curriculum mumen ɓe ƴewde toon e nder école aji he ɓe mbiɗo ɓe tolniɗo hannde ɓe mbawa ɗum dartinde walla nanude hen goɗɗum eyyi joni dal somin jiiɗi yomin jah e waktuji ɗiɗi ganduɗa sukaɓe ɓe janggata min mbaɗa hen eɓɓore amen nde min jeeyi min puɗɗi wadde altine kikiɗe en aralba kikiɗe en gueɗe mbaɗe noon donc hewɓe mbino ni kamen sukaɓe mabɓe natta hen saabu ɗin ɗon waktuji ɗin ɓe janggata alɓuranne ɗum ne kadi ko hen ɗum jeeya kono min muɓɓigiti tan min puɗɗi nde yeehi ha école uddi ɓe gandi wonde no ɗum ɗo wonko ɗum addani sukaɓeɓe janguinoɓe ɓe directeur école aji ɗi inspecteur aji ɗi kamen koye mabɓe mbi ɗum ɗo ɗum wona ko ganduɗa hankkadi hina waɗe saraji il faut ɗum natne e nder jangde he tigui so sukaɓe gari ɓe tawa ɗum e nder duɗal he yo ɗum janggine mbiyo ɗum on ɗum wawi wonirde ɓe mbi minen miɗen jogui feere miɗen gandi no ɗum wawi wonirde min ndendani ɓe ga heedi koye Saly ɓe miijti ha ɓe kolliri wondeno jangde ɗemɗe gendije ɗe e jangde français o ina wawi nattodirde e nder duɗal he taw bonnata ɓesdat ni dolɗinde ni ko waɗete ko to banggue français to koni ared ardi e nder e affaire école aji ɗi nde min puɗɗine kadi min mbiɗumen ɗum ɗo min mbaɗat ɗum kono ko onon min mbaɗat enen foof ndendata hen heɗen ƴeewa heɗen peejda heɗen jahda heɗen ndewido heɗen ɓeeta min mbaɗi min tosi ko wiyete comité technique national manam ministére aji ɗi direction ji gonɗi ɗi e ministére he goto kala omo hen jogui neɗɗo goto joɗanino ɗum ɗon woni direction alphabétisation woni direction enseignement élémentaire kamɓe foof goto kala omen joguino neɗɗo goto so min gari so miɗen peeja min nodda ɓe gara min peejda mabɓe so miɗen jaaha kadi miɗen jippo e école aji miɗen ƴeewa ko waɗate ko min jahada e mabɓe so miɗen kebla kadi jangguinoɓe kadi min mbadda e mabɓe non tuggi e ɗo min puɗɗori ɗo e classe uji 4 min gari e classe uji 14 duuɗe yeehi ha programme o woni e duuɗe 2jeetati manam école aji ɗi kam ɗi gonɗo ko 9jeetati kono duuɗe ɗe tolninoma e ujunnaji ɗiɗi 2jeetati sukaɓeɓe wondoɓe kadi ɓe gandanɗo hoorema kamɓe eɓɓore ndo toɗɗino ɓenne kadi ɓe tolninoma e ujunnaji 10,5 élève koni on ɗon nden ɗon eɓɓore min ciini ɗum tuggude hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e goho ha e ujunnaji ɗiɗi e hitande ujunnaji ɗiɗi e 17 ko nden ɗum gasi min dartina
kono e nder nden eɓɓore min keeɓi wadde kala ko gandanɗa hoorema hino foti jangguinede tuggi hitande adande nde ha hitande jeego ɓiire woni ko mbiyata ko CI ha CM2 ɗon fof min mbaɗi ɗon defte to haɗa sa ƴetti jangde nde waɗa koye doge doge rogere taro e jangde rogere hiisa e rogere koɓe mbiyata ko ESVS éducation à la science et à la vie sociale manam ko affaire taaridi rendo honno yimɓe gondirta e gueɗe mbaɗe noon ɗin ɗon fannuji foof min keeɓi wadde hen defte ɗe ɗe gandanɗo hoorema kamɗe curriculum o yamiri yo waɗe ɗum ne min on ɗon nden ɗon eɓɓore wonɗo koye pular e wolof nde yeehi ha e ɗum ɗon kadi ɓen ɗon jangguinoɓe wonɗoɓe eɓɓore kamɓe hitande kala heɓe keble famɗi laabi ɗiɗi so école mbo uddita maɓe keble so yeehi ha école feccinoyi maɓe keble jangguinoɓe ɓe kamɓe directeur aji mabɓe e inspecteur aji mabɓe ɓen ɗon fof ko ministére arede ala jangguinowo arede ala directeur arede ala inspecteur ɗum ɗon fof ko yimɓe ministére min keblannoɓe tigui ko ɗum waɗi hande nde yeehi ha programme beeteɗo lecture pour tous no ƴetta USAID wi kanko USAID ko fedde Amérique naare hewde wallude Sénégal e fannuji kewɗi ɓe mbi miɗen ɗi gara Sénégal wadde toon eɓɓore mawde toɗɗide hakke diwonuji jeeɗiɗi kono so tawi en gari heɗen liggoye ɗemɗe gendiji alay saago nan noon hen arede saabu hande arede jogui hande humpito anditago to banggue jangguide ɗemɗe gendiji arede ene sil e arede sil wonɗo siltu koto banggue séréer to ko ɗum waɗi on ɗon nden ɗon eɓɓore mawde nde ari eɓɓore mawde machallah kalis kewɗo mbaɗi hen ɓe mbi arede gare ballon amen nomin mbaɗata ha min pewna defte eɓɓore nde ballon amen ha min kebla ɓe wonɓe ɓe e nder eɓɓore nde so ɗum yawtine kadi kala ko toɗɗi kadi e ɓeeto en e to banggue politique anda no wawi wirede ɗum ɗon foof koma mbaɗon hen juuɗe mon enen foof ko manam koto banggue wittuto min gonde mabɓe ɗum ne kadi hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeegom ha hikka ni nden ɗon eɓɓore fuɗɗi gasde e nden ɗon eɓɓore min balliɓe fewnude defte jangganirteɗe taro tuggi hitande goho ha hitande tati kamen noon ɓe jahata kamen ha ɗum mbi saabu ɓe mbi cukalel nguel ko foti ko wawde e jangde so ɗum jooɗima tuggi hitande goho ɗiɗi tati so ɗum jooɗima ɗon hina wayno o dañi daɗɗude moƴƴiri donc min balliɓe ha ɓe pewni ɗum defte ɗe cohlete toon foof e ɗemɗe tati woni pular wolof e séréer caggal ɗum kadi ɓe mbi kadi yoɓe dolɗin ɗum koɓe mbaɗi e mulde defte ɗe ganduɗa cukalel nguel so ƴetti ɗum no wawa ɗum tarde yiita hen hoore mum manam ko fewte tindi en daari en e gueɗe mbaɗe noon ko ganduɗen tan e nder pinal men ɗum ne kadi hakke 60 deftere donc mu waɗama hen e on nden ɗon eɓɓore e jangguinoɓe ɓen heeɓe kewi ɓen foof min balliti e heblude ɓe andinde tan ɓen ɗon jangguineɓen kadi wona jangguinoɓe arde wona jangguinoɓe USAID ko jangguinoɓe Sénégal ko jangguinoɓe wonɓe ɓe fonctionnaire wonɓe nder duuɗe mumen kamen min garno kamen e dolɗinde e on ɗon e nden ɗon eɓɓore e manam e tongol tan ina wayno ɗum ɗo foof arede heeɓi ɗum jokkodirde e ministére to banggue janguingol ɗemɗe gendiji eyyi sokhna Awa Allah jarama kadi en jarni arede e ardiɓe muɗum saabu darde mon mantinide to banggue jangde ɗemɗe gendiji eɗen gandi
mbiɗen jangde ɗemgal neniwal sodorde gandal e ɓamtare kala ko mbiɗa ko to banggue yodude yo jangde yo fuɗɗo guila joomum woni cukalel aɗa andi wonde min kalɗo min mbi wonde adana wiyen noon ko jangde mawɓe kono no yaano ha ɓoye humpitoji kokki en deke alama fotani janggude ɗemgal mo neniwal ɗum tagui deke guila cukalel tokosel ha mawɗo ina foti janggude ɗemgal mo neniwal adano ɓe puɗɗorino ko ECB école communautaire de base ɗum test uji mbaɗama hen hono ko mbaɗɗon ko saabu kala ko jangguina so ɓetaka andetake ɗo ferguitama ɗo janggo e jaam ɗum foti tarede e humpitoji kokki en to banggue ECB école communautaire de base woni janggude ɗemgal mum neniwal nawɗum e farayse on ko kalɗa nane ko won eɓoje mbaɗanoɗe eɓoje ɗe ɗo adan ɗo woni école communautaire de base mo kalteno adan o wiye ko yo yimɓeɓe janggu ɗemgal ma neniwal temedere ɗum woni 100%. sa hitani ɗimmere nde jangga ɗemgal ma neniwal 80%, temedere fof fodde capanɗe jeetati jangga hen nogas e dow temedere nde jangga hen ɗemgal farayse hitani tataɓere nde jangga 80% farayse e 20% jangga ɗum ɗemgal ma neniwal hitani nayoɓere nde jangga 100% français jaa entrée en 6e ɗum hokki dencude ɗi ganduɗa ɗumini yimɓeɓe ha yimɓeɓe dañi hen famamo e wonde ɗemgal neniwal ina foti jangguede e kala saaha guila e cukalel no ha e mawɗo ɗum foti janggude ɗum Sokhna Awa somi ari e hebloji ɗi oɗon muula oɗon kebla mbiɗa ɗo adan ɗo on kebli guila jomum no fuɗɗo ha dañi hitande adanede ha duuɓi jeegom woni CI ha CM2 est ce que on dañani caɗele to banggue heblude ɗen ɗon kutorɗe est ce que on dañani caɗele e ɗum ɗon so tawi on dañi caɗele hol peeje ɗe mbaɗɗon ha cafuɗum ɗum e so tawi caɗele ɗe goni koto yimɓe to walla goni koto laamu to walla goni koye lowdi ndi lowa toon e nder defte he a jarama seydi Thiam haddemi jabtade e ngal ɗon namdal mi tengtini tan ko mbiɗa ko e jangde ɗemɗe guendije ɗe haɗani ɗo ɗo tolni en hannde sa ƴeewi aduna o foof ko Afrique tan woni ɗo ganduɗa neɗɗo hombo fuɗɗo jangde fuɗɗoro ɗum e ɗemgal ngal o famata so wona ɗum sa yeehi hannde Chine tawata ko ɓinguel chinois ngel no jangga e chinois sa yeehi Inde tawata ko ɓinguel Inde ngel no jangga e ɗemɗe mabɓe sa yeehi France en Angleterre en gueɗe mbaɗi no kamɓe fof koye ɗemɗe mumen ɗum ganda tan jangde e ɗemgal ngal cukalel ngel musni ɗemgal ngal cukalel ngel famata nanata ko jaasi fof ɓuuri fuɗɗorade e jangde ɗemgal ngal ganduɗa ma neɗɗo famata ngal a miijoto a famata hunde ha gasna miijoɗo a paama hunde ganduɗa a famata ɗum mbiyeɗa haɗa ɗon hina rewne pour an totteɗa gandal ina wayno hannde tan min mi ara tan wiye tan hannde ko jangguintemi mami jangguine hunde taw koye chinois ɗum jangguete aɗa andi caɗele gaari ko ɗum waɗi ɗum ɗon mataw ma en garto hen koko woodi fayida to banggue caɗele ɗumeten wasata saabu ɗemɗe guendije en ɓooyi yidde nahnu ɗum e école aji he saaha e saaha kala yaha ha ɓooya ɗum fuɗɗe ɗum darte ɗum fuɗɗe ɗum darto kadi aɗani ɗum rek déjà ko ɗum caɗele to banggue wonande jinnaɓeɓe ɗum woni caɗele ɗe ganduɗa ma ɗe kawrama caɗele goɗɗe ɗene kadi woni ko ha joni en mbaɗat tan eɓɓoyon tokkosoñ manam expérimentation ji ɗum waɗe tan dumuno seeɗa ɗum darto ha joni laamu ngu tambaki ɗum no foti ni manam totta ɗum fayida mo foti o tottede waɗa hen kadi doole poɗɗe hen waɗede beele hina yahara yeeso hino wawi noon ɗo e ko arata ko gueɗe ɗe hino wayno heɗe lawol waylade minen ndemin mbaɗata eɓɓore amen nde gonga hino waɗi caɗele kono wona caɗele ɗe ganduɗa ma heɗe kewno no fewi so Allah adan min garino e nokkuji ɗi ganduɗa jiiɗa jangguinde duɗal pular taw jangguinowo o wona haal pular o wawa
te sa wi haɗa ƴetta goɗɗo gadda pour yo wallumo ɗum ne kadi wona ko ganɗorma ministére mo ɗum yamiri gueɗe mbaɗe noon ɗum addanino amen yahde ha ɓooyi nde min puɗɗi min puɗɗori koye duuɗe 3 nder ɗen duuɗe 3 min mbi yo min dartin min ɓeeta min tawi wondeno ko ɓuuri ko hen hewde ko jangguinoɓe taw ɓe nanata ɗemgal ngal ɗum noon ha tengti e pular o nden ko pular tan e wolof wondo nana neɗɗo no yetta Diallo taw nanata haydara e pular neɗɗo no yette Ly taw nanata haydara e pular donc min mbi ɗum ɗon ko ɗum caɗele min gusti ha min garti e duuɗe 14 ɓe ganduɗa ɗeɗo sukaɓeɓe ɗemgal ngal ngaɓe kalata ngal ɗemgal jangguinoɓe mabɓe aussi kalata ɗum ko ɗum caɗele ɗe ganduɗa to banggue ɗemɗe ɗe kam mino woodi. eyyi sokhna Hawa jarama mbaɗa andi ko yiɗa haalde ko no heewi kono noon en dartima ɗo tan joni caggal nde ardiɓe Finiti Média jetti dendagal arede e kuuɓal e gardagol Mamadou Amadou Ly mbiɗa ñagoma hol wasiyaji dokkata leñol ngol hay soko hojom goto mbaɗeɗa banɗen ɓe ha saaha goɗɗo. eyyi ceerno Thiam jarama mbiyatmi yimɓeɓe tan ko jangde ɗemɗe gendije koko waɗi fayida koko ganduɗa hina walla kala jangowo e yawde ɗigginde ko janggata ko woni mawɗo o woni sukowo ha tengti noon e sukaɓeɓe heɗen keewi ɗum dillude tan heɗen mbaɗa wondeno min ɓiyam janggata e ɗemgal gongal min ɓiyam janggata e ɗum eten il faut yimɓeɓe etoɗen ƴewde ko mbiyeteɗon ko jangde nde yon rewe ɗemɗe gendiji ke huɗum ɗum firti cukalel jahangel ngel école hengel janggoya o yahani toon pour jangguinede pular ɗum jeeyaka hen yimɓe ngalani ɗumen yahani toon pour jangguinoyede séréer walla jangguinoyede joola hina jagga wondeno ngel ɗo cukalel hengel haala déjà ɗemgal ngal donc so yeehi to ko pour jangguinoɓe mbawa rewde ɗemgal ngal cukalel ngel famata ha ɓe totta ɗum gandal ngal jiɗangal ngal ha o heeɓi ndongal eyi donc so ɗum yawti artude tan e nino ɗum yahari ɗo gonɗen ɗo ni eɗen jii eɓɓoje kewɗe gustima adan yimɓe heɓe natno tigui e jangde he heɓe hen ɗum kono noon en gontan wondena heɗen mbiya jangde nde so eɓɓore ala min janggata so eɓɓore ala min janggata yimɓe yoɓe continue e wadde bawɗe mumen doole mumen ɓe nangodira ɓe ganda wonko waɗa ɗo ɓe mbaɗa feere ɗum wasa ɓoccitade no Allah jarama on jarama. eyyi bandiyaɓe hettiyankoɓe Piiɗi TV Allah jarama on jarama ha saaha goɗɗo kadi gadden ɗo karalla goɗɗo mo jokkana en e fayida goɗɗo e jaggude ɗemgal ngal mo neniwal Allah jarama on jarama en jetti technicien ji ɗi e kuuɓal assalamu aleykum wa rahmatullah.